Waɗi en faɗo ɓe juula ɗo. E rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa barakatuh. Eywa, meɗen tori yafuya e andi ko me e gonga ɓe embouteillage o ko feerejo. Minen eɓɓirno no nano yaade. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On est prêt. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. E hannde eɗen ƴettude damal jeenayaɓal ngal, damal yowondirgal e taamamuya. O wi'i, "Baabu at-tayammum", dambugal fii taamamuya. Wa fihi thalathu dawabit, ɗo lowe tati no ɗo. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, shurutu sihhati tayammumi, ko fii sartiiji sellugol taamamuye on. Maanaa ko sartiiji honɗi timmata si taamamuye sella. O wi, "Shurutu sihhati tayammumi sittatun." Sartiiji sellugol taamamuye on ko ɗi jeego. Arano on, anniyatu, ko annuye on. Ɗiɗi on, al islamu, ko silmugol, julɗugol. Tati on, al aqlu, ko haqqilgol. Nayi on, attamyizu, ko senndindirgol, maanaa so tawii tigi hellifaaka, kono hara duuɓi ɗin towi, o senndindiri. Jowi on, in'idamul ma'i aw ta'adduru istimali. Anngal ndiyan, maa ɗum nganto ko haɗata gollitirgol ɗam, wano nawnaare misal. Jeego on, an yakuna bi sa'idin tahirin lahu ghubar. Ko yo taw hara ko leydi laaɓundi, hindi mari nduggu. Idan ɗo yaltinay kala hayre naadeteende ka nder juulde. Anndi si wi'aama sa'id, ko ko feeñi kon ka hoore leydi. Yo taw no tawa e sartiiji ɗi, yo taw hara kon ko taamortaa ɗon no waɗi nduggu. Ittintine honto tawɗo ka pôle nord ma sud woni, ka tawata ko neige, leydi ndi fof ko neige, ko e hoore on neige ɗon taamotoɗaa an, a mara problème. Maa ka wonɗaa ɗon, maanaa huunde leydi ndin ko non ndi wa'i, nduggu alaa e mayri, ɗon kadi ko wooñi kon e hoore mayri ɗon, ko ɗum ɗon taamorta. Amma non, si a ƴetti an hayre nden ka yaasi, a addi nde ka nder juulirde, nden ɗon nde taamata. Idan, no tawa e sartiiji ɗin, an yakuna sa'idan tahiran, hara ko leydi laaɓundi, lahu ghubar, ndi mari nduggu. Ko ngun nduggu nototoongu ka newre ɗon, wona wujeede ka yeeso, wona maskeede e yeeso ngon, kañum e juɗɗen haala. Ad-dabitu thani, e lowre ɗimmere nden ko fii farillaaji taamaamuye ɗin. O wi, "Furudu tayammumi thalathatun." Farillaaji taamaamuye ɗin ko ɗi tati. Go'o, mashul wajhi, maskugol ngol yeeso ngon. Mashul yadayni ila ruskhayni, maskugol juuɗe ɗen haa ka guƴe ɗo. Tati on, almuwalaatu, ko rewnindirgol, maanaa ko saanga maskuɗaa yeeso ngon, si maskaa juɗɗe. Sa attike maskugol juɗɗe, si maskuɗaa yeeso ngon, taamaamuye on boni. Ko yeeso ngon adorta, non maskaa juɗɗe. Anndi non ka salligi, ko juɗɗen adortee ka sooɗagol. Kono ka lootugol ko Ko yeeso ngon. Maana si a soodike haa gasi, ko yeeso ngon lootta, si lootta juuɗe haa ka coɓɓi ka. Idan ɗon kadi tayammamu yan ko non ardi, ko yeeso ngon maskata, si maska juuɗe. Ad-dabitu thalith, lowre tammere nden ko bonnayɗi ɗin tamamuye. O wi nawaqidu tayammumi thalathatun. Firtayɗi ɗin tamamuye, bonnayɗi ɗin tamamuye ko ɗi tati. Go'o, nawaqidul wudu. Firtayɗi ɗin salligi, ɗiya feƴƴunooɗi, ɗi fop, ɗi firtay tamamuye. Kala ko firti salligi, firti tamamuye. Ɗiɗi, wujudu alma'i, woodeede ndiyan ɗan wonande tamornooɗo anngal ndiyan. Anndi e wiino ɗa anngal ndiyan ɗan no tawa e sartiiji ɗin ka. Idan si on tigi taamike, o gayni taamaade tun ndiyan heɓike, on tamamuye ɗon boni, ko yo ƴettu ndiyan ɗan o salligo. Idan woodeede ndiyan ɗan wonande mo maraano ndiyan, so o heɓi ndiyan ɗan, tamamuye ko taamino kon boni. Zawalul mubih, iwgol ko dagini kon tamamuye on. Wonande mo tawata na anngal ndiyan o tamorno, ko sabu woodeede barme. Barme on selli, tamamuye on boni. Hannde kadi ko yo salligo. Idan maana ko jaangol waɗuno moolanaangol, jaangol ngol iwi, ma o heɓi ko o wulnira ndiyan ɗan, hannde kadi ko daginayno kon tamamuye on iwi. Maana si ko sabu jaangol, misal jaangol ngol no woodi henndu no wifude, jaangol no waɗi ko bifi. Ndiyan wooduɗan ɗan hiɗan ɓuuɓi. Si tawi naange yalti, woni nguleendi waɗi, maana ko ɓuuɓi kon ɗuytike, woni zalal mubih. Si tawi o heɓi ko o wulnira ndiyan ɗan, yiite, ma ɗum réchaud, ma courant, hari alaa courant ari, dan ɗon hannde kadi ko yo o wulnu ndiyan ɗan o salligo, wona yo o taamo. Ɗo ko dambugal tamamuye ngal. Idan dambugal sappaɓal ngal, baabu izalatin najasa. Ko damal yowondirgal e ittugol soɓe on. Wa fihi, no e ngal dambugal ɗo, arba'atu dawabit, lowe nayi. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, an najasatu aynun, ko honɗum wiyetee soɓe, ko huunde ñiddunde, shar'an ka shari'a. O anndi no ton ko ñiddi ka aada, no ton ko ñiddi ka shari'a. Ko ko ñiddi ka shari'a kon wiyetee soɓe, naa ko ñiddi kon ka aada. Wano misal, carte, si goɗɗo hartike, no ñiddi ka ñidda, kono ɗon ka ka aada. So durma, no ñiddi ka ñidda, no ñiddi, kono ka ka aada. Idan maana si goɗɗo no juulude, durmaaji ɗin yalti, julde makko bonay? Bonata. Fii honɗum? Ka ka aada ñiddi, ñiddaali ka ka shari'a. Ko ñiddi kon ka aada e ka shari'a, wano misal tuƴƴugol ma turre, ɗum ɗon woni ko ñiddi ka aada, woni ko ñiddi ka shari'a. Idan ko ɗum wiyetee ko soɓi, ko ko ñiddi kon ka shari'a. Ko shari'a o wi'i kon ɗum ɗo ko soɓe, ɗum ɗo no ñiddi, ko ɗum ɗo wiyetee soɓe. Yazulu hukmuha bi zawaliha. Ñaawoore soɓugol ngol iwirii wo si kon ko ñiddi ɗon kañum tigi iwi. Maanaa si no nangi junngo ngon, ñaawoore soɓugol ngol iwii wo saanga kon ko ñiddi ko notii junngo ngon ɗon iwi. Maanaa si ko soɓe nangi junngo ngon, higo soɓi fanna manna soɓe on iwaali. Idan ñaawoore soɓe on wonay junngo ngon ko soɓungo wi'etee haa lootee batte noone ko soɓi kon iwa. Si iwi, laaɓi. Idan ñaawoore ko soɓi kon ko soɓugol. En huunde ka woni wo haa kañum tigi iwa. Si ko e concol men, ɗon kadi ko yaa wuppu haa soɓe on kanko tigi o iwa. Woni ko bawɗe, woni ko soɓe. Idan ko ko wi'aa ɗo ko ko soɓi, yazulu hukmuha, ñaawoore soɓe on iwiray, bi zawaliha, e iwgol soɓe on, walaw bi gayri ma, hay sinaa ndiyan itti mo. Misal jooni, si tawii a heɓii kaydi, an fittiri haa laaɓi, woni kañum tigi iwi, ñaawoore nden iwi. Misal, boobo resike e nokkuure, nokkaama, waɗaama linsere maa kaydi, fittaama haa batte soɓe on tigi iwi, ta so a yi'ii a yi'ataa batte soɓe on e nokkuure nden, wi'ete laaɓi. Si tawii iwaali, ñaawoore nden hinde heddi. Idan naa bee si ko ndiyan tun ittira. Wano jooni mo yahii ka hurgo, ɓay en janngi aadaabu qadaa'il haaja ka. Si ndiyan alaa, ko honɗun o laɓɓinorta? Ko hayre, idan hayre ɗon naa ndiyan. Idan so o fittirii hayre nden haa soɓe on tigi iwi e nokkuure nden, ka yaltiri ɗon, haray laaɓi. Ko honno anndorta laaɓi? Ko yo rewnu hayre nde aldaa e soɓe. Ka soɓe on wonnoo ɗon, si tawii nde moddaali hay huunde, haray aynu najaasa on iwi. Nden ka aynu makko on iwi o, zaalal hukmu, haray ñaawoore nden iwi, nokkuure nden nde soɓaa hannde kadi. Addabitu thani, lowre ɗimmere nden, la yushra'u al adadu, shar'inaaka limoore, wala tartib, wonaa jokkindirgol ka lootugol soɓe on. Maanaam, hono lootude soɓe on, wi'ataake ko laabi tati, maa ko jowi, maa ko jeɗɗi, ko haa laaɓa. Limoore alaa. Wi'ataake kadi bee jokkindira. Misal, so a arii a fittii laabi ɗiɗi, tati, a yahii a artoyi a tawii laaɓaali, a fittitii haa laaɓi, a wi'ataake ɓay a jokkindiraali, wi'ataake laaɓi. Idan shartinaaka limoore, shartinaaka jokkondirgol ka ittugol soɓe. Si wonaa illa fi lu'aabil kalb fil ina. Si wonaa joode bareeru ndun ka miran. Si bareeru yarii e miran, mettii miran, ɗon no shartinaa jokkondirgol, no shartinaa limoore nde njelu jeeɗiɗi wattida e mbullaari. Nokku goo jeetataɓun ɗun mbullaari. Maanaa, maa ɗun gooto e majji mbullaari. Wa nahwihi, maa ko nanndi e joode bare, wano gonɗun joode giray ngi, ko fii ɗun ɗon mari ñaawoore wootere nden, ka lootugol miran on laabi jeeɗiɗi waɗa leydi. Idan, riwaayaaji buy no ari e muɗum, wa afiruha thamina, maanaa ihdahunna ka ko afiruha thamina, jeetataɓun ɗun. Idan leydi ndin ko lootande ɓeyditiinde e jeeɗiɗi on, ka ɗun ɗon no tawa ko yo waɗu leydi e lootanɗe jeeɗiɗiije ɗen. Almuhimmu, khilaafu no hakkunde joomiraaɓe gannde ɓen, kono ɗoo no shartinaa jokkondirgol lootugol ngol, kañun e waɗugol ɗon ɗun laabi happaaɗun. Nder ko Nelaaɗo maaki kon, laabi njelu, laabi jeeɗiɗi. Addabitu thalith, lowre tammere nden, bawlul ghulami, bawle boobo gorko, alladhi lam ya'kul ta'ama, mo ñaamaali ñaametee, li shahwatin, sabu faale ñaametee o. O ñaamaali, maanaa tawde o faalaaka, maanaa o maraa shahwu e ñaamugol. No wona himo longine, wonde o looƴo kanko tigi, kono maanaa tawa o hatojinaali, hewtaali reendu ndun, hewtaali ñaamugol, waawaali ñaamugol ñaametee taho. Oo ɗoo yundah, wiccete. Si boobo gorko bawli, hara ko mo hewtaali ñaamugol, si o tawi woni o bawli e nokkuure, si a ƴetti ndiyan a sonsonnike, sonsonnagol e lootugol no serti ka. Idan si a sonsonnike ndiyan e ka o bawli ɗon, laɓɓinii ɗon. Sabu honɗun? Yi maanaa Aarabu ɓen, aada maɓɓe on ɗun ko yiɗugol ɓiɗɗo gorko. Tawata sey wo ɓe ƴettay mo. Ɗuuɗugol ƴettugol mo ngol wonay sabu sey wo o bawlay e hoore maɓɓe. Maanaa fewndo on tuma, pampes alaa, kuusi alaa, ko hay mokobaaɓe goo heɓanta hoore mum kuusi. Naafe, maanaa on tuma ri ko mokobaa ko kuusi, ko ɗun wi'etee paku. Njano on ko paku waɗayno. Eɗen anndi wano oya suka, ko paykun mumayyiz, o hewtaali duuɓi kellefuyee, hari ko kanko julnaynoo sonnaaɓe ɓen. Kono tawi dolokke makko on, so o turike, haray boɓi ɗin no yaltiti. On tuma sonnaaɓe ɓen watti wi'ude, "Alaa tughattu anna usta qari'ina", maanaa on surrantaa men jannguɗo amen, o ɓay ko on ɗo wonnoo ɓe julnude. Idan ɓe tori yo o ɓeydane kanko conci, ɓay hari paykun conci ɗin ko beru, ahaa ɗo. Idan o ɓeydana, o juutinana, tawde kanko o woni hunjiiɗo Qur'an, mo julnude ɓe ka julde. Idan maanaa o anndi hari on tuma, naa fewndo hannde. Ka tawata pampers no woodi, maanaa ma kuusana boobo ñallal ngal fof, poore alaa, kuusi alaa, huunde alaa. Idan boobo on si a jogotono mo, a tambotono mo, fus alaa ko o tambore. Ko hay neene ɓe kara han heɓirayno conci. Hiɗo anndi Umar radiyallahu anhu, dolokke mo o heɓunoo on, ko dolokke gooto ko on ɗon o joginoo. Si hewtiino ka o wuppee, o yahayno o wona, o wuppa mo, o habbo haa o yoora, o ɓorno sowa. Idan Umar radiyallahu anhu, lanɗo julɓe ɓen, tawi ko dolokke gooto mari. Ko on ɗum wi'uɗen, boobo hottinta ɗon. Idan ko en faamu alhaali on, wota hakkille goɗɗo e men aru, e wonde ma yaasi fewndiiɗo on hannde. Idan si a jogike boobo, si o bawli alaa hay huunde ko heedata hakkunde bawle ɗen e conci maa ɗin. Go'o, ɗiɗi, alaa goɗɗum ngoo ko ɓornoɗaa sansiraa ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon woodi. Idan si tawi woni ɗum ɗon ko yo ɓuɓɓine, say wo tampere waɗay. Ɓay hiɓe yiɗuno ƴettugol boobooɓe worɓe ɓen, shar'inanaaɓe kamɓe wiccugol tun, hara ɗum ɗon yoni. Naa bee loppo, yo wiccu tun yoni. Amma non, si ko yo jiwo, si ko boobo jiwo on, on ɗon ko yo loote. So o bawli e nokkuure, ko yo loote. Tawa, hiɗo anndi ɓe yiɗaano jibinanede. Si ɓe jibinananooma, ko ɓe miijotoo ko jasugol ira. Ka, wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, yatawara min al qawmi min su'i ma bushshira bih, ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. Maanaa ko arayno ka hakkille makko yo iru, ka o jogoto ɗum wontana mo hersa. Idan maanaa tawa welataa mo. Idan aslan o faalataake e yiide mo, naa fii o ƴetta mo. Idan si hawrondiri, si on ɗon bawli e makko, ko yo lootu. Ko fii o ɗuuɗataa mo ƴettude. Ka tawi ɗon mashaqqa no woodi, Alla yanñi. Ka tawi ɗon ɗum ɗon sawi wo o ƴettay mo, sawi wo, sawi ko makko naa yo ɓe seedu, on ɗon Alla hayfiniri wiccugol ka batte bawle makko. Idan, bawlul ghulami, bawle paykun gorun, alladhi kun lam ya'kuli ta'ama, mo ñaamaali ñaametee, li shahwatin, sabu yiɗugol ñaametee on, yundahu, wiccete ka o bawli ɗon. Wa bawlul jariyati, bawle boobohun jiwun, yughsalu, ko yo loote. Ad-dabitu rabi, lowre nayaɓere nden, al-istihalatu mutahhiratun. Istihala mutahhira. Ko wiyetee kon istihala, kono wiyetee ɗum ka Pulaar? Ustaz? Istihala, kono firirtee ɗum Pulaar? Hiɗon anndi no woodi laawi buy laɓɓinirteeɗi. Wano enen ka men gaa ɗi heewa, kono no woodi goɗɗi goo nannditayɗi. Naam. Go'o, wano misal, ko yoorata kon e soɓe, ko wiyetee kon maniyi misal. O anndi no nannga concol ngol. Si yoori no heefe ka, no fofe. Si a fofi, a honki, iwi few, woni ko laaɓi. Si tawii woni nokkuure, misal soɓe on, ko konti yiite huɓɓi e mum, sumi, iwi wonugol soɓe wonti ndoondi, woni haala on sansi, hannde kadi ko ndoondi, ndin ndoondi soɓe ɗon mara ñaawoore soɓe on. Yani istihala sansa iwa e alhaali mo wonnoo on, hoota e alhaali go'o hara sansa few. Wano beere, si moƴƴinaama vinaigre, o anndi ko lasli ko beere, ko ko harmi. Idan, jokkee ɗon, jokkee ɗon haa wonta vinaigre. Tawa hannde kadi wonaa beere, woni vinaigre. Ñaawoore nden change. Jooni non haray ɗum ɗo laɓɓinii ka laɓɓinaali, fihi mas'ala ukhra. Inchallahu taala, en ɓeyday, parce que khilaafu no e muɗum, est-ce que nden ɗum ɗon no konte, no gollitire ka gollitirtaake, mas'ala no ɗon. Jooni non kono ko honɗum woni ko istihala, yani changugol haala soɓe on, iwa e oɗo alhaali yaha e haala goo. Misal goɗɗo baykun bawla ɗo e nokkuure. Nangen tappa, yoori. Idan bawle ɗe kanje tigi ɗe alaa ɗon. Woni yoori, ka yoori ɗon leydi ndin si ndi yoori, woni ñaawoore laaɓugol. Idan, masala on himo yaaja seeɗa e façon ji no alhaali soɓe on ardata non o laaɓa. Idan, fof o jattaake ɗo, ɓay eɗen anndi ɗum ɗo ko matn, ko sharhu on ɓurata yanñoyde ɗum ɗon. Ɓay si en gayni nde ɗo, inchallah, en ƴettay sharhu mayre go'o, fii no ɓeyden faamirde masalaaji ɗi. En dartitay. Naam. Mumtaz, jamil hada. Idan, dammal 11ɓal ngal, sakkitoral ngal ka baabu tahaara, ko baabul haydi, damal fii fiilordu. Wa fihi thalathu dawabit, lowe tati no ɗo. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, ad-dima'ul kharijatu min al-mar'ati thalatha. Ƴiiƴe ko yaltata kon e sonnaajo ko façon tati. Haydun ko fiilordu, ɗum ɗon ko lewru be. Ila ka on tigi hellifaa, si ko jiidotooɗo, ɗum ɗon heɓay mo. Ko wonta sabu ɗum ɗon, si woni boofolun kun iwii ka mabir, maanaa ka ovaire ji ga, jokkay tetekol jibinirgol ngol, maanaa no mari tetekoy ɗiɗoy jokkukol tetekol njanol ngol. Idan koy ɗon hoccay boofolun kun, kun ara. Idan wonde iwra e senngo nano, wonde iwra senngo ñaamo. Ila ka kun fokkiti ɗon, tetekol ngol ka nder heblay ñaametee kun boofolun ɗon, si kun ar wonde ɓiɗɗo. Maanaa si o hawrondir e gorko on, kun waɗi talqih, ko wiyetee kon fécondation. Si ɗum ɗon waɗi, haray no woodi ka kun arata kun notoo. Ñaametee makkun on, haray ko ɗon woni. Idan kala ko kun hatojinta kon e mum, fii no sennditagol makkun e alhaali makkun e ko kun ñaamata ko wuura, haray no heblaa ɗon. Ka kun nototoo ɗon, ko ɗon jogondirta e wuddu ndun, maanaa tetekol wuddu ndun, ko ɗon nototoo. Maanaa ko ɗum ɗon wi'etee ka Pular fodde. Maanaa si nde jibinay, ko ɗum ɗon sakkitotoo yaltude, hara no wondi e tetekol boobo on, tetekol wuddu boobo on. Idan maanaa ko ɗon woni ko jogindiri kon boobo on e yumma makko. Ƴiiƴan ɗan ko ɗon rewata, fii kala ko boobo on hatojini e ko ɗon rewata. Ñaametee makko, yaltugol makko kadi ko ɗon. Maanaa si tawii mo hatojini ko yaltintee ka ɓanndu makko, ko ɗon rewata hoota, yaha ka jope, laɓɓine, arta. Rewa ka ɓooƴe, arta hara aray ɗan ɗan no laaɓi poy, o ƴetta ko o hatojini kon, ko o haykata kon, o jonnita biro makko, kañum yaltina. Idan ko nii ñaametee makko o woni. Idan o ñaametee ɗon si heblaama, woni boofolun kun ari hawraali e gorko, ndiyan gorko on, ko honɗum watta? Kun maayay. Si kun fusi, kun yaltay. Nde kun yalta, kun yaltiday e ko kun marananoo kon. Idan kon ko kun marananoo ɗon, ɓay no anndaa ñaametee on fof ko honto woni? Ko ƴiiƴan ka. Ko ko wiyetee ɗo vitamine A, B, C, gonata fof ko honɗum? Ko ƴiiƴan. Si a ñaamii ɗo, ñaametee on ko ƴiiƴan wontata. Idan ndin maranaari, ko boobo on hatojinta kon e mum, ko ƴiiƴan. Ɗan tawata non no mooɓiti kala ko hatojinaa kon e muuɗum fii moƴƴingol mo ngol. Idan koɗo on ari maranaama, o araali, ko yo hibbe. Ko ɗan ƴiiƴan ɗon o woni yiide. Ɗan ɗon no wona sintere wootere, no wona yi'a e nder ñallal, no wona balɗe ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, haa balɗe jeeɗiɗi. No juuta yaha haa balɗe 15, ko ɗon woni ko ɓuri juutude kon e ka fiilordu hattata ɗon. Si timmii balɗe 15, si o yiitii ƴiiƴan ɓaawo, hannde kadi wonaa ƴiiƴan fiilordu. Ko honɗum? Ko ƴiiƴan tamman ɗan. Ɗan o wi'i ɗan ko honɗum? Istihaada. Ɗiɗi on ko nifaas, ƴiiƴan ɓesngu. Ɗan ɗoo ko yaltay ɗan saanga jibingol, maa ɓaawo jibingol. Wonde hiɗan attoo yaltude boobo, wonde ɗan yaltida e boobo, wonde boobo on jibine si ɗan ara. Idan batte iwgol toujours nden fodde kade wonnoo ɗon. Kono ɗoo ko ñaawoore feereere. To koko ɗoo koɗo on gaynii ñaamude few. Jooni koko o luttini kon, maanaa ko ƴi'e e ko nante kon, ko ɗum wonaa haykeede. Ɗaa koko ñiiri ndi kayri tigi, idan no serti. Kono ñaawoore nden hella ka binndi ko gootum. O juulata, o hoorata haa ɗum ɗon gasa. Idan kanko kadi ɗum ɗon no wona nde wootere, sintere wootere, no ɗuuɗa, no fanɗa, no wona balɗe ɗiɗi, no yaha balɗe 10, 20, 30 haa 40. Si ɓurii 40, hannde kadi artay ka ñaawoore tammere, istihaada, ko wiyetee kon jarje. Idan ƴiiƴan ɗan ko tati, ko hayd e nifaas e istihaada. Jooni non ɗoo lanndal no ara ɗoo. Si tawi sonnaajo on non reedu makko ndun bonu, ko fii no anndaa si reedu ndun bonu, ko honto kontetee? Ka ka fiilordu, fukkaaka ka ɓesngo. Ɗon no lanndi saa'i ka reedu ndun boni ɗon. Si tawii hari o heɓii lebbi 2 e jonte 3, ɗum ko balɗe jelu non? Lebbi 2 e jonte 3, ko balɗe jelu? Na? 81. Si wonii balɗe 81, ila ɗon naɓi dow, ko ñaawoore jibinɗo. Si tawii timma, ko ƴiiƴam bonɗam, naa fiilordu, naa ɓesngo, naa jarke. Ɗan ɗon ɗan haɗataa mo juulugol, ɗan haɗataa mo hoorugol, ɗan haɗataa mo yiidugol e moodi makko. Maanaa ko lewru wooturu waɗi reendu yani, maa ko lebbi 2 reendu yani, ko lebbi 2 e yontere, lebbi 2 e jonte 2, lebbi 2 e balɗe 20. Si timmaali go'o on, ko ƴiiƴam bonɗam kontete. Ɗam maraa ñaawoore ɓesngo, ɗam maraa ñaawoore fiilordu. Ko ɗam ɗo woni jantaaka ɗo, mi sikki ko ɗum waɗi si ɓanginɗen fii majjam. Idan, si ɓurii 81, ko ka nifaas, ka ɗiɗi ɗo, ko ɗon o kontoyte. Addabitu thani, lowre ɗimmere nden, yahrumu bil haydi sab'atu ashiya. Sabu fiilo maa ɓesngo piiji jowi harmay. Aranun ɗum aljima'u, hawtugol e moodi makko mbalndi. Sabu ko jelu? Jeɗɗi. Piiji jeɗɗi o yaafoto. Idan ko jowi mi wi, on fof hay gooto mo annditaali. Mi ɗum ko sab'atun mi wi. Ha? Piiji jeɗɗi harmanay sonnaajo on si mo wondi e fiilordu. Go'o, renndigal kanko e moodi makko. Ɗiɗi, cergal. Tati, julde. Nayi, korka. Jowi, wanngagol ka suudu Kaaba. Jeego, ñiiɓugol ka juulirde. Jeɗɗi, memugol kaamilu. Ɗo e yiltitoto gokkun ɓaawo, sabu masiibo wonɗo waɗde. Toɓɓere aranere nden no harmi renndugol e sonna muuɗum himo fiili. Woɓɓe go'o masiibo mo ɓe yani on e muuɗum, ko honɗum? Ko yiidugol e sonnaajo on ka o yaarata ɗon hoggo, o waɗa mo luutiyaagal. Maanaa, ɓay jooni ɗum ɗa wi'aama no harmi, o waɗa ko ɓuri ɗum ɗon harmude. Ngo masiibo ɗo no waɗde ka nder cuuɗi. Si Alla haɗi huunde, ɓay mo waawno harminde few. No o harminiri non beere, o harminira non sonnaajo. Hara ko few goy, hay si faale ma e no mum, o wi'a daganaaki ma. Mais ɓay o yurminii ma kadi fiilordu ndun, ko tan daɓɓo. Hiɗa daginana jombugol ɗiɗo maa tato haa nayo. Idan, si tawi gooto o yonataa ma jombo ɗiɗo. Kono ɗum e ɗum mum, wonde Alla jarriboto ma, ɓe fof ɓe fiiloda nde wootere. No waɗa? Alla darnoto jiyaaɗo on. A addiraaka ka aduna ɗo fii yo a waɗu faale. Ko yo a rewu Alla, ko ɗum addu ma ka. Ɓay no o wi'i o jarriboto ma, o darnoto ma. Wonde a waɗay calcul, oɗa hara no yaawi, oɗa no neeɓi. Oɗa so o fiiloto, wonay balɗe 30 si o laaɓa, si o fiiloyo kadi. Oɗa hara ko 28. Oɗa ko 28, oɗa ko 30. Ɓe fottoyta? Ɓe fottoyta. Maanaa oɗa si fiilike han, ɓe fof ɓe fiilodii hannde, ɓe laaɓidi, oɗa fiiloyto, oɗa wonta balɗe si fiilo. Idan maanaa hay si luutondirii ɗo, ɓe fottoya ñannde goo. Idan kono neɗɗo on ko yo anndu wondema faale wonki ko seeɗa ki huntante. Mo ɗuɗɗini renndigal, mo ɗuɗɗini ñaametee, wonki kin ki tuune, ki bonay, ki welsindoto. Ko ɓuri e heewde kon hakkille ɗe kadi fanɗa. Joomiraaɓe gannde tarbiya ɓen, ko ɗum ɗo woni ko ɓe holli. On tigi hakkilɗinay. So wattanii, si ɗuuɗiriima ɗii ɗo, a taway hay dewal ngal fanɗirta. Dewal ngal, ngal fanɗirta. Idan cergal. Buy wattanta yili e nde toɓɓere. O monoto to wi'an, "Haɓan kam on." Masala on, cergal no mari tan. Si himo fiili, no harmi ka o accite. Si tawi himo laaɓi, ɓaawo o laaɓude, on hawti mbaldi, no harmi ka accitaama. Maanaa ko yo o fiilo, o laaɓa. Si ɗa faalaa mo accitude, accitaama. Jooni non si tawi misal on haɓi, o waɗi ko mettete, a monike haa hatti, tawi himo fiili, ko ya habbo haa o laaɓa. No gasa ɗo yo laaɓo hara ko monnoɗaa o wiino, a yejjitiino hay hiɗa waɗanoo goɗɗum ka. Idan no ko façon go'o e ñawndugol kii wonkii ɗo e hawjere makki. Sinaa ɗum an tigi a wi'ay jooni, haɓan kam o, o yahoya tun fuɗɗoɗaa maapaade, soodindira juuɗe. Hara min gacci, kono tawi ɓe seytini haa ko ni gooto accitata ɓeyngu mum, sinaa hara no seytini. Haa hannde goɗɗo weltaaki acciti ɓeyngu mum, ka waɗi. Kala seeroowo tawa himo seytini. Idan ɗum ɗon na nganto, wi'ay ngo wondema ko waɗɗaa kon awa jooni en firti, marsata. Hay si ko sama kala wowlirɗaa, cergal yanay. Idan ɗon ko go'o. Jooni non si tawi hara misal ko o laaɓuɗo, on hawti mbaldi e mum, ko ya habbo haa o fiiloyo, o laaɓa non si accita. Ɓayta ɗon kan haray Allah moƴƴini ɗum ɗon muraadi. Hein? En faami? Idan ko ni Lislaamu ñawndiri. Idan si on tigi no wondi e fiilordu, sellata ka o seera. Julde e korka, ɗum ɗon hiɗen anndi. Jooni non wanngagol ngol, ton kadi no laaɓi. Si tawi non hara on tigi no yehi hajju, o fiilike ton, ko yo waɗu golle luttuɗe fof si wonaa wanngagol ngol, e yawgol ngol Safa e Marwa, o acca haa o laaɓa. Si o laaɓi, o ara o waɗa ɗin ɗon si o hoota. Ad-dabitu thalis, lowre tammere nden, yubahu ba'da inqita'il, yubahu, no dagi, ba'da inqita'il haydi, ɓaawo taƴugol fiilordu ndun, wa qabla al-ightisali, adi lootagol, thalathatu ashiya, piiji tati no dagoo ɗum. O anndi jooni sonnaajo on, fiilordu ndun taƴi, ƴiiƴan ɗan taƴi, acciti yaltude. Woni o laaɓi e ɗum ɗo. Kono o lootaaki taho lonngal. Ko honɗum dagotoo waɗugol hakkunde ɗon? Ko piiji tati. As-siyam, hoorugol. Sonnaajo on laaɓi adi fajiri feerude. Kono fajiri ndin feera o lootaaki. O anniyoto o huma korka kan o hoora. O selli. At-talaq, cergal. Hay so o lootaaki, so ƴiiƴan ɗan taƴi, no sella kan o accite. Tati, al-mukthu fil wudu, fil masjidi bi wudu. No sella ka o ñiiɓa ka juulirde, kono sarti hara o salligoto. O lootaaki taho lonngal, kono mo waawi salligaade naata ka juulirde, o wona. Ko fii ko wonno ella haɗaynoo mo kon, kono ko ɗii ɗoo tati. En anndi ko lutti kon haray, parce que ko piiji jeɗɗi wi'anoo himo haɗaa ka. Idan ɓe ittintini jelu tati, lutti nayi, ɗin ɗon bee o looto si ɗi sella. Ko honɗi woni ɗin nayi? Hawtugol ngol e moodi makko mbaldi, juulugol ngol, wanngagol ngol. En wowluno ɗum naane ɓaawo. En wowluno ɗum ɓaawo. Ko ɗum ɗo wonne, woɓɓe yeddi. Ko piiji jeɗɗi, ɓe ittintini tati, ko nayi luttata ka. Idan, wahid, ɓe wiino renndigal ngal. Ɗiɗi, juulugol ngol. E wattuɗen ɗon, wanngagol ngol, ko jowi ka. E jeɗɗi on, mashul. Idan ko ɗii ɗoo nayi haray ittintina e jeɗɗiiji ɗi. Ɗii ɗoo bee on tigi looto lonngal, so o waɗa ɗi. Sikki ko ɗo haray baabu ma kitaabu tahara, ko ɗo hatti dambugal ma ɗum ko yowdiri e laaɓal ngal kon, ko ɗo hatti. Haray inchallahu taala si en fuɗɗitoyke, yo Allah tawnu en, haray ko kitaabu sala woni ko fuɗɗitoroyten ɓaawo suumaye on, inchallahu taala. Hara meɗen tori leetugol ngol, raɓɓinɗinagol ngol e haqqeeji hella mooɗon. E toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo nafir en ko anndini en kon, o dannda en masiibo wonkiiji ɗin, o tawna en taweede nduu ɗoo lewru hara ko e yaafaaɓe, o hokkira en sabu muɗum aljanna, o newinana en juutinaneede ngurndan ɗan ka ɓeydagol ka moƴƴere ka diina makko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa sallim. Jooni jollinten amiiru on, si tawii no woodi ko ɓe hollata, inchallahu taala, ɓe holla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɗen waɗde lande seeɗa e wiitama on, haray man seeɗa kono en juutinta ha, inchallah, ba haray tama on, haray ko fii darto ko ɗo wonde daraade. Haray eɗen salmini koɗo meɗen tedduɗo on, ɗum woni suumaydu, yo Allah subhanahu wa ta'ala tawnu en, hokkora en cellal, liggina laamu ɓen fof, yaafo fatiɓe ɓen, ɓeydina selluɓe ɓen doole, no ɓe waɗira dewal, haa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi yalli. Oustaz Omar Al Malik wona ɗo, nandude taw, eɗen attorde ɗe ɗo, inchallah. Aywa. E lanndal aranal ngal, ɓe wi'i ko sonnaajo wona ɗon ɓay gorko o wi'i accitata. Si tawii o yi'ii mo o tijji, oo ɗoo si o yewtii mo, yewtii moodi makko no gasa o jaɓa, o holla. Si ko aksu muuɗum, o wullitoo e Alla, o holla Alla tun, o acca ɗon. Hara o wirtaali ɓen ɓiɓɓe makko ɓen, o acca ɗon. Amma non kanko gorko yo anndu, haray o yeebii baraaji makko ɗin. O waɗii hoore makko kon ka debbo on lumba, yewta siraata. Kanko woni waalaade oya lumba fedde, kanko o luttata yeeso. So wakkilike ɗum ɗon, bismilla. Ko Alla ɗoo yamiri ko wondirgol no moƴƴiri, maa sertirgol no moƴƴiri. Ko imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Haray ko ɗum ɗoo woni ko haanuɗaa waɗde ko. Sonnaajo on laabugol mo, tampina mo tun, lorra mo. Wonde a miijoto ko an tampini mo, tawa ko an tampini hoore ma. Ko fii mo bee ko waɗi ton ko kañum jeyi. Sifa on alhaali mi yi'ii mo. Mi humpitaama de, miɗo anndi gorko on, mi anndaa non sonnaajo on. Ɓe wi'i wondema o accitiri mo ni, o yahata, o tefata, o jonnata dépense, o woniri non e nder duuɓi 10 sonnaajo on ko no woni. Wullita mooɓa, inna jooni ko yo accitu. Kono ɓay tawi darja on no toowi, ɗum o ko nanateeɗo ka musidal. O wi'i o sali, o wondata e mum, o sali, o accitata. Ko ɗon o wonata, o letto, o maaya, o naata yiite kadi, ni o wuli. O anndi ɗon anniyee o woni bonɗo. Jooni non ko hombo naatoyta yiite? Ɗum ɗon ko Alla anndi. Tawi a yeebii hakkeeji sonnaajo, dépense, koltu, maanaa wondigal moƴƴal, ɗum ɗo fof a yeebii, masalan, himo faalaa jiidagol, ɗum ɗo fof a, haqqeeji ɗii ɗo fof a ɗawii mo, taa ko an tun joganii mo, o wii jonni tan, a wii a sali, aɗa heblo de. Heblo, ñaawoore wonde arde nden kadan. Ko fii ko ka baraaji ma rewetee o hetta. Haray ko ɗum ɗo woni tan. Si mo waawi muññaade, yo muññu. So waawataa muññaade, yo fewtu Alla, o toro ko Alla tun waawi mo ittande adde makko ɗo. La, mo suumayee tawi emo duumi e sirku, o jaɓaali accitude, woni ko suumayee tawi mo, woni wonaa suumayee tawi mo, duumiiɗo e sirku ko ka yiite. Ko Qur'aan wi'i. Nelaaɗo Alla fewti, wi'i mo, hey, ko an. Mi wahoyinii e ma. Mi wahoyinii e adiiɓe ma ɓen e nelaaɓe ɓe mi nuli ɓen fof. So a sirkii, golle ma ɗen ɗe bonay, a tawete e pertuɗo. To o wi'i on ɗum, wondema kala on sirkuɗo, haray Alla harminanii mo aljanna on, werde makko nden ka ka yiite. Idan sirku ko masiibo moolnaaɗo. Ɗum mantortaake. Ko masiibo moolnaaɗo. Ko ko annabaaɓe ɓen sonjodi e yimɓe mum ɓen fof ko fii ɗum ɗoo. Fii yo Alla wootidine kanko tun o rewe. Wota goɗɗum goo o jille. Jooni non haray lekki sirku ko janngugol annda. Ko fii si on tigi janngaali, haray no mettanay mo fii ɓoragol e sirku. Anndi so yii ko Nelaaɗo hewti Makka, wi'i ɓeya wi'ee laa ilaaha illallahu male ɗon. Ko wonno si hawni ɓe, allaaji ɗin no ɗuuɗi, haajuuji maɓɓe sottaali, innama jooni ko gooto. Ɓe miiji awa, haray ɓe perdi. Parce que ɓe anndi haajuuji maɓɓe alaa sottude. Ɗi allaaji ɗi ɓe woni rewde ɗo, alaa ɓe waɗande fus. Jooni no si tawi ɗiɗo e ɗuuɗude mum ɗi waawaali, ko honno gooto o waawirta? Ko ɗon si ɓe lanndi mo, "Ah, on Allah ma an ko kaŋŋe, kaa ko kaalis?" O wi, "Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Jooni no si tawi hakkille goɗɗo no wenngi, mettay fii. Naam. O yimɓe ɗiɗo taƴondirɓe, o etike haa yo ɓe moƴƴintin. Etinooɓe haa ɓe haɓi on jaɓaali. Ko wiyetee taƴondirgol, ko so tawi mo bee mon no taƴi o he. So tawi an a tawi mo a yettay, mara ko kanko tun taƴi ma, an a taƴaaki mo. Jooni an ta jaɓu taƴondirde e gooto. Annditu, ɗum ɗo wonay sabu baraaji ko golluɗaa kon ƴewataa ka Allah. Fanna manna an e mo haɓuɗaa on moƴƴintinaali. Ara an toroɗaa mo yaafuyee, noddiraa mo innde makko nde, yettaa mo, ta jaɓu mo taƴaali. Kanko non, si tawi o duumike e mum, ko kanko tun golle mum bonata an. Ko golle ma, ɓernde ma nden ngati. Mo bee ko ɓernde mum laaɓunde nde woni, wona e ñaawireede. Hada wallahu a'lam. Jooni, ono yeeso ɗo. Naam, monsieur Maal. Naam. Gertogal kadi, gertogal kadi no dagii. Ko fii non, so tawi gertogal ngal haray en yaari ka meltirde ma ɗum, ko fii non fooli no dagii, ko fii non ko soɓe nayi ɗin meltirde, ko honno ɗum ko honɗum dagini soɓe, ko honɗum woni, honɗum dagini on soɓe nayi ɗin, accini soɓe gertogal. Ko fii honno soɓe tagaaɗo e mbaɗi ɓay, tagaaɗo no mawnina fii mum. Ɓen ɓe lanndi jaañe nagge ngen meltirde. Ɓaawo ɗo hay ka juulirde ko ɗum meltirtenoo. Jooni non, kono jaañe gertoɗe ɗen kam meltirtaake. Fii honɗum ɗum ɗaa meltirte, ɗum ɗaa meltirtaake? Teewu nagge ngen ñaamete, teewu gertogal ngal ñaamete. Kadi neɗɗo wiyete ko on ɗon ɓuri teddude, ɓuri laaɓude, kono kanko jaañe makko ɗen meltirtaake. Idan maana, haray no gasa hara darsu no gaa mo janngunoɗen mo ɓe tawaaka. En jantino ɗon wondema kala kullum kun tawata teewu mun no dagii ñaamugol, hara jaañe mun ɗen no laaɓi, bawle mun ɗen no laaɓi. Ko woni no haɗaa, no añaa juulugol ka lambu kadi waalata ɗon. Ɗum ɗon no añaa. Fii kala no laaɓi, kono no añaa juulugol ɗon. Kono jaañe ɗen no laaɓi. Amma gertogal ngal, jaañe maggal on, kanngal no yahi ɗiɗi. Nelaaɗo no haɗi ñaamugol teewu kala kullum soƴƴirkun ko soɓi. Anndaa non gerto ñaamay ko soɓi. Ko ɗum waɗi jaañe mun ɗen, si tawi no ñaami ko soɓi, ɓay haray kun haɗaa ñaameede fewndo ka kun soƴƴiri ɗon ko soɓi, haray jaañe makkun on soɓay. Ko ɗum wannoo mawɓe ɓen, si ɓe maanditi, ɓayla si ɓe maanditi, si ɓe hirsude gertogal, ɓe nanngataa ngal tun hari ɓe hirsa. Ɓe hippay ngal, maanaa si tawi ko hirsetee ngal janngo, hannde ngal hippitataake. Ka ley sangaaru ɗon ngal wonata, ngal okkoree ɗon ka ngal ñaama, ngal ñalla ɗon, ngal waala ɗon, ngal ñalla, ngal waala, ka ngal ñalla tammal non ngal hirsetee. Ko fii anndugol maɓɓe, Nelaaɗo no haɗi ñaamugol kullum soƴƴirkun soɓe. Idan haray gertogal ngal si haɗaama meltirgol jaañe maggal on, go'o ko tawde ngal ñaama ko soɓi. Ɗiɗi, ko ngal jaañata ko yonataa ko meltire. Fanɗi haa nan, amma nagge ngen, ɗum no yoni ko meltire lutta. Amma mo inni mo ɓayɗo jaañe gerto haa heɓa ko meltira, neeɓay suudu ndun no nduggi. Amma bani Aadama on, ɓay ko e makko iwi, meltirgol ɗum ɗon haray wonti wañaa yawre makko kanko. Haray wonti Kadi Allah no waɗi e jaañe ɗen urngol ngol tawata o jaɓaali yo ɗum ɗon gollitire. Ko fii si luuɓaano no gasa, woɓɓe inna yo darnu. Kono Allah no waɗi e muuɗum luuri ka tawata a waawataa gollitirde bee hay koya. Hay kuɗa bee jasa ira fayda si tawi ko ya wondu e muuɗum. Idan ka teddingol mo, hoto taw hara ko kanko weeɓitete ka ari o. Amma ɗum ɗa ɓay gollitirte, reminirte, waɗɗirte, hirsete, ñaame, idan gollitirgol jaañe mum ten, ella alaa e mum. Amma neɗɗo mo Allah teddini on, no tawa ka teddungal makko, ko iwi e makko kon hara ko yo mare, naa yo jiiɓe. Hada, wallahu a'lam. Naam. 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 Ɓe maaki ngal lanndal ngal sonnaajo on lanndino ka aranun wonndema moodi makko tertorii mo nii, haajaaka mo e hilla o feƴƴaali jiibi. Ɓe maaki si tawii non ko sonnaajo on jogorino moodi mum. Fewti moodi mum wi'i tigi tigi on, jogo hoore maa, miɗo jogii hoore am. O haray ɗon ñaawoore nden ko honno? Ɗon ñaawoore nden nde juutataa. Ko fii ko gorko on woni jonnude dépense, kanko woni holtinde, kanko honni. Idan si tawii sonnaajo on jaɓaali ɗoftaade, no weli fii haa si kanko o wi'i, "Mi accitii oya o," wi'ugol makko, "Mi yaataa," haɗataa dewgal ngal hela. Go'o, ɗiɗi, si tawii ko kanko darni, mo waawi noddude mawɓe makko ɓen, "A tigi tigi oɗo men faamondiraali. Men watti o wi'ira yo mi jogito hoore, yo jogito hoore makko. Jooni non si tawii ko non men wondirta, hara yo wonu ka mon ton taw." Haa ñande tawi mo hatojini e gorko, on tuma nden, on anndinay lan mi yahana mo. Nana ɗon no raɓɓiɗi, no weli ñawrude. Kono ɗa sonnaajo on ɓay kanko o yahantaa hoore makko dewgal hela, ko ɗum waɗi si ton no maapina goɗɗum. Toɓɓere ɗimmere nden, si sonnaajo waɗii ɗum, wano ari non ka hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si gorko noddii sonnaajo mum faade e mbalndi, o salike, o waalay hara malaa'ikaaɓe ɓen no huɗude mo haa weeta. E riwaya go'o, haa moodi makko ko tikki kon iwa. Idan maanaa kamba janano e mum, weeɓitagol e ɗum ɗon ko weeɓitugol hoore mum faade e yiite ngen. Idan, sonnaajo e duhiiɗo dewgal ko Allah waɗi kon hakkunde maɓɓe, ko fii mo bee e maɓɓe yo reenu oya e waɗugol ko harmi kon. Ɓay haray ko ɗon tun daganii mo. Idan mo bee e maɓɓe yo so'u no mari responsabilité dandugol oya ko harmi kon. Idan maanaa yo eto haa ɗimmo makko on heɓa mbelan mun ɗan welto e ka daganii mo ɗon, hara o hatojintaa, o ndaarataa ko harmi kon haa o ukkoo e muuɗum. Ko nii haaniri. "Walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Hiɓe mari wa ko fawii ɓe kon. Nden mo bee e mooɗon no fawii weltingol oya, waɗangol mo ko hatojini kon e muuɗum, fii wota o hakkille makko yahu ka yaasi. Dagantaako gooto e maɓɓe. Kono haray hella sonnaajo on, si o salike, ko ɗon ɓuri hulɓinanaade mo kanko. Ko ɗon haray no ɓuri hulɓinaade, sabu haqqee mo Allah waɗi on, haqqee moodibbo makko on, hoore makko. Nelaaɗo maaki, si mi yamirayno goɗɗo e sujjan goɗɗo, ko sonnaajo mi yamirayno e sujjan moodi mum, sabu mawnugol haqqee makko on e hoore makko. Idan haqqee moodibbo on no mawni e sonnaajo on, ɓuri haqqee sonnaajo on e hoore moodibbo on, hella ka wondigal ka nder suudu e ka ɗoftaare. Amma non hella haqqeeji luttuɗi ɗin ko no ton haqqeeji kafaaɗi, no ton haqqeeji hertiiɗi. Haqqeeji kafaaɗi ɗin, mo bee e maɓɓe no mari droit dagmitorgol e oya. Maanaa mo bee e maɓɓe, si oya no wondi e makko, ko yo o habbo mo haa o yonna, so immo. Nden si ko sonnaajo o yonni, gorko o yonnaali, ko yo o habbo mo. Si ko gorko o yonni, sonnaajo o yonnaali, ko yo o habbo mo. Ko fii honɗun? Ko haqqee hawtaaɗo. Mo bee e maɓɓe no haani heɓude mbelan mun ɗan e oya. Haqqee ɗimmo on ko haqqee teddungal. Mo bee e maɓɓe no haani teddinde oya. Maanaa, naa yo en so'u misal ko min humani sonnaajo. La, an wo sonnaajo on ko o gummooɓo. Nafa wo mo heɓataa ton on, ko on ɗon woni ko humanaa kon. Maanaa on ɗiɗo non ko wonɓe marɓe, maanaa haqqee. Haqqee kafaaɗo on ko nafa wonoowo on hakkunde mon. Ko ɗum ɗon humaa fii muuɗum. Kono kanko sonnaajo ko humo. Ko fii so wiino o wakkilaaki, a humayno tun, a humataano. Idan bee kanko o nunna, bee an kadi nunna, bee on fof yo heɓon yarluyee. Jooni non ko honɗum humanɗon? Ko fii nafa heɓotooɗon hakkunde mon. No tawa e haqqeeji kafaaɗi ɗin, ko wi'etee kon